ko jaylembi. Ko jaylembi? Ɗo ko jaylembi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sobiraɓe sakkiraɓe on kofnama on gadanama barka nyalomare maunde jowenayi lewru yarkoma ko mi wiya lewru sapporu hitande ujune ɗiɗi e nogas mi yela on pini jam to gonɗon fu e bo ɗum nyalomare maunde ragarejum ha lartugo jayre meɗen e leddi Cameroun ha nder asawere en puɗɗira lartugo jayre meɗen be jayde wiyetende l'œil du Sahel jeyde nde kawtal woylari leddi Cameroun jeyde nde ɗo waɗi ha bindol muɗum aranol fuɗɗitirgo kuuɗe ha gal Camerco bakin piroji nogas e jowetati nder asawere fu ko tammi waɗugo ha gal woylari leddi Cameroun hakkunde Adamawa woylay seɓato woyla nda ɗo on limgal majum ko jeyde wiyetende l'œil du Sahel andini en ha bilitol muɗum joɓol ha gallure Garwa bo ɓe mbi en woɓɓe waɗoɓe filuji bila laaɓendam motaji hakkunde leddi Cameroun e leddi Tchad ɓen majum ɓe gurtinama en tawan ha bilitol jowegoɓol ha Garwa majum ɓe mbi en bakinno temere capanɗe nayi on carton ji bo kutinirteɗe goɗɗe ko laaɓay e bo ɗum ɗo file ha nder diwal woyla majum nangama be duwane en tawan ha bilitol joweɗiɗaɓol e non ha gal wakkere nde haɓugo be juutam leddi Cameroun heɓi bakinno million ji temeɗɗe tati e nogas e jowetati ɗe francs CFA be Union Européenne wato kawtal lesɗe Europa en tawan ha bilitol sappo e go'abol e non bo kubaruji goɗɗi bo ɗuɗɗi nder jende nde ɗo wiyetende l'œil du Sahel. Le quotidien de l'émergence ha nder bindol muɗum famtini en waɗugo ɗaɓɓititgo nastugo ha cuuɗi jangirle towɗe ha ndeyi on no ɗum timminta be ɓillaji ɗinno toni arandejum on galle enam ɗum waɗi be laaɓendam cuuɗi jangirle majum goɗɗi laatiɗi cembiɗɗi bo kayumka ɗo mari ɓillaji ɗinno en poti en paama ha jayde quotidien de l'émergence bakinno sappo on egel en ɗo ngabotira dow haalawol ngol. Le quotidien réalité plus kayum bo o wi en professeur Victor Mbarika ardaniɗo ICT University on man jaɓɓama be jagorɗo arandejo leddi Cameroun Joseph Dion Gouté ha immeuble étoile ɗume on ɓe mbidi daga bilitol ɗiɗaɓol yettugo tataɓol en paaman ɗon majum ɓarte jangirle hitano jeni ɗiɗi en nogas yettugo hitano jeni ɗiɗi en nogas e goho kawtal biyetengal lonoji walliti jangoɓe ha nder kawtal woylari daga bilitol jowegoɓol yettugo joweɗiɗaɓol en paaman ɗon majum e non bo kubaruji goɗɗi ha jayde wiyetende le quotidien réalité plus e singan kayum bo ha nder bindol muɗum famtini en jonde nde kawtal lesɗe duniyaru assemblée générale de l'ONU Paul Biya haɗama boliɗe be ɓen kudiɗɗiraɓe mako horejo leddi Cameroun heɓay waɗugo boliɗe ha vidéo conférence bana woɓɓe ngam bo kudiɗɗiraɓe mako kolli soyde bawan maɓɓe ɓe mbi kutinirteɗe majum taskaka en tawan ha bilitol tataɓol hunde ndeɗo. Le quotidien kayum bo wi en RDPC ha nder jongore nde nun to diwal hirnage leddi Cameroun Njoya Zakariaou ɗo lora hawta wakkere ndeɗo en tawan mo ha nder wakkatire nde orgal nder diwal hirnage leddi Cameroun. Info matin kayum bo waɗani en wiɗo ha lawol mapindiwol hakkunde Douala e Yaoundé wato autoroute ha bilitol tataɓol ɓe mbi en ɗum man yotti ha bakin geɓe capanɗe jowenayi dow temerre be ceede bo ko yahanta bakin geɓe capanɗe jowenayi yahango capanɗe jowenayi e jowego dow temerre en dartan noy on jahargal autoroute Yaoundé Douala ha nder jayde info matin. Cameroun Tribune kayum bo andini en ɓarte jangirle hitano jeni ɗiɗi e nogas ɗo be covid sappo e jowenayi hani ɗum mo ɓedda watugo hakkilo jagorɗo arandejo leddi Cameroun Joseph Dion Gouté ƴowniti ɗum mo ɓedda fahin watugo hakkilo ha nder cuuɗi jangirle daga primaire yettugo secondaire ɓawo nyalɗe jowi ko ɗum ɓarti cuuɗi jangirle ɗen Kenya o ardani jonde wowande nder asawere ngam larugo noy on haala corona virus majum en poti en mbiɗita jayde wiyetende Cameroun Tribune.
mutation kayum bo wi en mbar hoore ha kribi yide laati nawnde nda ko wurtinama ha jonde hakkunde ɓiɗɗo debbo on be biteɗo Arthur Akono mo soyi yonki muɗum ngam bo wondiɗirawo mako majum mbarimo ɓiɗɗo debbo kalluɗo bana ko jende nde ɗo windi ɗo tawe ha juuɗe soja en biɗita ɗo man en paama ha bilitol jowaɓol gal wakkere nde cuɓiɗi diwe ha Nyon Ekele bo UPC ɗo toña PCRN ha bilitol joyenayaɓol en pamanno jahargal toñande nden le jour kayum bo famtini en ñalɗe jowi ɓaawo ko ɗum waɗi ɓarte cuuɗi jangirle ɗume on waɗi ha jotta defte goɗɗe ɗe keɓatake ha bilitol ɗiɗaɓol yettugo tataɓol en poti en paama jawabu ha dow ƴamol ngol la république presse kayum bo wi en jagorgal ngal halfitina pinal e bawki e non be kawtal biyetengal de music club ɓe keɓi pamtotiral ha sonde naral maɓɓe ɗume on ɗo sala hakkunde jagorgal ngal be wakkere nde ɓen yimoɓe man en mbiɗita jeyde wiyetende la république presse e bo jeyde nde ɗo famtini en ɓarte cuuɗi jangirle nda boliɗe ɗe jagorgal ngal halfitinade nal ha derke en leddi Cameroun le soir tribdo kayum bo lorni en ha ñalomare nde les e duniyaru ngam jonde eñiɓalo hitano hen ɗiɗi en no gasɗo ɓe mbi onu yabita sembiɗini leddi Cameroun bana ko tawete ha Surabaya to leddi Indonésie gallure Douala ha leddi Cameroun kayum fu ardani jonde nde ɗo 34 ñalomare nde les e duniyaru ngam jonde ñiɓalo e berniji jowi lewru sapporuɗo e ɗum biteɗo Célestine Ketia Courtez jagorɗo mo halfitina jonde berniji e ñiɓalo kayum on dari ha jayawri jagorɗo arandejo leddi Cameroun en paman daga bijol ɗiɗaɓol yettugo bo jowaɓol ha wakkere nde ɓangtal jonde rewɓe e iyaluji to Yaounde Njowaɓa ɗum hokkiti ɗereji ɗi seedagu ekkitinol ha bakinno derke en 190 en paman ɗon majum nder jeyde wiyetende le soir tribdo signature kayum bo wi en yadunduno gasi e ɗiɗi lewru silto salindu ɗume on lutti ha MRC en mbiɗita jeyde nde ɗo daga bilitol tataɓol yettugo bo sappoaɓol cimti cembiɗɗi dow majum le message kayum bo famtinen yeyɗingo laamuji ha nokkuje sargueɗi dabare Dion Goute noyi on jagorɗo arandejo leddi Cameroun ɗo tara be hokkititgo bawɗe ha nokkuje lestuɗe ngam ardango o jahargal kuuɗe ngam yeyɗingo laamuji en poti en tawa ha bilitollo ɗiɗaɓol ha gal cuɓiɗi diwe bo habre hakkunde ardiɓe gal gargajiya ha nder kunki nder diwal hirnange leddi Cameroun Babadiou Bayangam Bafoussam e nokkuje goɗɗe en paman ha bilitol tataɓol ɗume on ɗo sala hakkunde ardiɓe ɓen Sapres ɗum inde jeyde nde ɗo kayre bo nde wi en wo'ingo e aynugo jahargal jonde berniji ɗum wonay ha wakkatire nde yahugo tan deydey ha gite yiyete hani ɗum taskane ɗum laara bo dabareji ɗuɗɗi ha bilitol joɗiɗaɓol en paman ha dow kubarwol ngol Eco Santé kayum bo wi en professeur Noël Emmanuel Esomba kayum on ardiɗo yilirde keso ha l'hôpital Lakentini suudu ñawdigu mapindiru nder gallure Douala ɗum laati ha anniya ko hosama be jagorɗo arandejo leddi Cameroun Joseph Dion Goute ñalomare joɗiɗi lewru sapporuɗo on man gonɗinama bana directeur jo hôpital Lakentini gallure Douala en paman ha bilitol nayaɓol gal wakkere nde ƴarol bo bakinno ɓikkon 4 million on hani ƴare e haala garsa en poti en mbiɗita ha bilitol jowaɓol en paman kubarwol ngol le quotidien de l'économie kayum on wari ha ragare ngam bo bindol muɗum wi ɗum dayti masine be nokkuje goɗɗe kampo ɗum gallure on do heɓata nastego dey jahargal faggudu muɗum arrondissement wanga ɗo mari ɓillaji be sonde lawol e non yettugo ha ton ɗum laatay hunde hoyde en poti en mbiɗita ha bilitol ɗiɗaɓol jeyde wiyetende le quotidien de l'économie gal ko larani décentralisation wato yeɗingo laamuji ko yahanta bakin no milliards ji 5 cede de francs CFA on hani hawte ngam bo ɗum yara ha conseil régionaux en wato salwitinoɓe ɓe diwe en poti en timta kubarwol ngol e kubaruji goɗɗi bo nder jeyde wiyetende le quotidien de l'économie nde suklanta faggudu sobiraɓe sakkiraɓe ɗi on kubaruji taweteɗi nder jeyle meɗen e leddi Cameroun ñalomare mawnde 9 lewru sapporu hitande 2020
so on kettama e watango min hakkilo tata goyte bo de yo jamdi joytati nyalomare ko bomi wiya kekkiɗe alat en tamme fottugo nder jawleru nduɗo ngam kubaruji duniyaru nder asawere ta goyte bo sengo tirgobe kode radio international e non bo be hausa fulani radio international gal wakkere nde Facebook on jarama ko jaylembi ko jaylembi ɗo ko jaylembi